Sibi tedu bi hidi bi rewinto be kaburuji ender chen men titondi TV Abdoulaye Camara burdo lolde baba kana ina wayno non ko majjirno do kureji mabede do balde fof tiagal ne manifestation gaji di mbadi dum non holita mo wonde o yita mo hopital tonto Philippe Senghor ina wayno non hopital o woni ko tonto Yoff kono non on information gaji jeltunodi wonde o yita ko to geejje Yoff do dum non wona information labdo cer actuellement non e ndaro do saha ina wayno goski mako fara mo tonto hopital dalal jam non ko non ne sifori siki ala den biatan yo Allah yurmo mo ya fomo yo Allah harumal janna yo malaikaaji mo njabbo mo reso mako finir mo tiagal mako finir ko dacci kanko baba kana non ko rapport keptido no e der leñol gol dum non den dangal aussi be ngandanda hore ma aussi ko wadobe hip hop fof ndonama ne Allah wada to ron fof torte mako kanko Abdoulaye Camara